Kuuɗe Lilaaɓe Suura 2 aya 14 yaaki 40. No Biiturus waajiniri. Sey Biiturus ummi kanko e lilaaɓe 11 ɓe ndari, o ƴefti hononde maako, o wi'i hawrituɓe ɓen, onon Yahudanko'en e jooɗiiɓe nder Urusalima fuu, nanee ko mbi'aymi on. Mi hokkay on ma'ana fii ɗu'um. Yimɓe ɓe naa ɓe jaruɓe no kammiiɗon, ngam jooni ɗum subaka njamdi 9. Ammaa raa ko annabi Yowel wi'i Allah wi'i, nder balɗe cakitiiɗe ko duuniyaaru re'a, mi hokkay yimɓe fuu ruuhu am, ɓiɓɓe mooɗon worɓe e rowɓe ɓe ngaajinay habaru am, kori'en mooɗon ngi'ay wahayu, ndotti'en mooɗon koyɗay koyɗi ƴiwoyɗi to Allah. Mi hokkay maccuɓe am worɓe e rowɓe ruuhu am nder balɗe ɗen, ɓe ngaajinay habaru am. Mi hollay fii kulniiɗum e dow, nder duuniyaaru bo mi waɗay alaamaaji kulniiɗi, waato ƴiiƴam e hiite e curka ɓaleha. Naange wartay nyuure, lewru bo woojay bo ƴiiƴam. Fuu fii ɗum waɗay ko nyalde Joomiraawo mawnde teddunde wara. Nder balɗe ɗen koo moye torii Joomiraawo hisnamo, Joomiraawo hisnaymo. Ɗon maa Biiturus wi'i, yimɓe Israa'iila, nanee boliiɗe ɗe'e. Allah hollii on suɓii Yeesu Najarenkeejo, ngam o hokkiimo bawɗe huuki kuuɗe mawɗe e kuuɗe kayɗiniiɗe e alaamaaji ɗi o waɗi nder mooɗon. Onon e ko'e mooɗon on andi ko waɗi. Fuu enon on koccitiriimo nder juuɗe kalluɓe. On ngaɗii ɓe ɓilimo dow gaafangal ɓe mbarimo. Fuu enon non Allah siriyii ɗum waɗira. Ammaa Allah umminiimo diga mayde, wurtinimo yenaande, ngam mayde waawataa jogaakimo. Ngam annabi Dawda metii dow Yeesu Almasiihu wi'i, koo nde emi yi'a Joomiraawo yeeso am, walaa ko kulaymi, ngam emo wondi e am. Ngam maajum ɓernde am e nana belɗum, emi welwelta, koo nde mi neɗɗo maayayɗo, mi jooɗodoto e ɓernde waltiinde, ngam a alataa yonki am nder yenaande. A alataayam, min ceniiɗo maaɗa mi nyola. A holliyam ɗate ɗe tokkaymi mi heɓa yonki. Taa wondi e am, mi nanay belɗum ɗuɗɗum. Biiturus ɓeydi wi'uki, bandiraaɓe, almi wi'a on goonga. Maama meɗen Dawda maayi, o uwaama, yenaande maako e ɗon haa hande. O annabiijo, e mo andi Allah waɗaniimo alkawal hunii wi'uki, goɗɗo daga nder lenyol maako wartay laamiiɗo, waato Almasiihu. O yi'ii ko waroyta yeeso, o metii dow ummaaki Almasiihu daga mayde. O wi'i Allah alataa Almasiihu nder yenaande, ɓandu maako bo nyolata. Almasiihu on woni Yeesu mo Allah ummini daga mayde. Min fuu emin ceydii ɗum. Allah mawniniimo, jooɗiniimo jungo muɗum nyaamo, hokkiimo ruuhu muɗum no o waɗuno alkawal. Kanko bo o hokkii min ɗum. Kanjum woni ko ngi'oton e ko nanoton jooni. Ngam Dawda yahaayi wuro Joomiraawo ton dow, ammaa o wi'i, Joomiraawo metanii Almasiihu jeyɗoyam, wi'i, jooɗa e jungo am nyaamo, naa mi waɗii wanywayɓe maaɗa ngartii to njowataa koyɗe maaɗa. Ngam maajum haani yimɓe Israa'iila fuu tabbitina Allah suɓii Yeesu mo mbarɗon dow gaafangal warta Almasiihu jeyɗo laamu. Nde ɓe nani boliiɗe ɗen, ɓerɗe maɓɓe taƴi. Ɓe mbi'i Biiturus e lilaaɓe horiiɓe, bandiraaɓe, ɗume min gaɗata? Biiturus wi'i, koo moye mooɗon tuuba waɗanee baptisma nder inde Yeesu Almasiihu, ngam keɓon yaafaneeki hakke mooɗon. Nden Allah hokkay on ruuhu muɗum caahu, ngam Allah waɗii alkawal muɗum ngam mooɗon e ɓiɓɓe mooɗon haa e yimɓe woɗɗuɓe e koo moye mo Allah meɗen noddi wara to muɗum. Gaɗa maajum o waggini ɓe e boliiɗe ɗuɗɗe e mo torooɓe e mo wi'a, kisnee ko e mooɗon daga jaamanu kalluɗum ɗu'um. Nder aayaaje ɗe njanguɗen to gaɗa, en nani no Allah Joomiraawo jippiniroy ruuhu muɗum dow tokkuɓe annabi Iisaa. Nde yimɓe jooɗiiɓe nder Urusalima e garoyɓe ngam humta ɓendol alkamaari ko Pentikos nani iido jippoyaaki ruuhu Joomiraawo,
ɓe ngari to tokkuɓe annabi Isa, sey ɓe nani e ɓe metira ɗemɗe feere-feere. Nde ɓe nani tokkuɓe annabi Isa e meta nder ɗemɗe maɓɓe, e ɓe meta dow kuuɗe mawɗe mawɗe ɗe Allah Joomiraawo waɗi, sey fii ɗum hayɗini ɓe. Ɓe ngaɗi ka ƴamƴamtirki e ɓe mbi'a, ɗume woni ma'ana ɗum? En nani woɓɓe bo ngaɗi ka jaluki tokkuɓe annabi Isa e ɓe mbi'a, ay guykinojam. Ɓe njari ɓe ngilti. Ngam non nder aayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani no Biiturus e tokkuɓe annabi Isa 12 ɓen ummii ndari. Sey Biiturus ardiiɗo maɓɓe efti hononde muɗum sembe wi'i, onon Yahudanko'en e jooɗiiɓe nder Urusalima, nane ko mbi'aymi'on. Mi hokkay on ma'ana fii ɗu'um ko nanoton. Se ko wala ɓe nde'itii shiru ngam ɓe nana ko Biiturus wi'ata ɓe. Aya 15. Biiturus wi'i ɓe, yimɓe ɓe'e naa ɓe njaru no kammiiɗon, ngam jooni ɗum subaka njamdi 9 tan. Ɗum e holla en carel ngel Allah Joomiraawo jippinoy ruuhu muɗum nder tokkuɓe annabi Isa ɗum subaka njamdi 9. Nder al'aada Yahudanko'en bo e carel ngel ɓe ngewaayi ko ƴetow, hakko wi'e ɓe njari guykinojam. Ngam non Biiturus holli jalayɓe ɓe wiiki ɓe njari guykinojam, naa guykinojam ɓe njari waɗi e ɓe metira ɗemɗe feere-feere, amma raa ko waɗi. Aya 19 yaaki 13. Biiturus wi'i, amma raa ko annabi Yowel wi'i Allah wi'i, nder balɗe cakitiiɗe ko duuniyaaru re'a, mi hokkay yimɓe fuu ruuhu am, ɓiɓɓe mooɗon worɓe e rooɓe ngaajinay habaru am, kori'en mooɗon ngi'ay wahayu, ndotti'en mooɗon koyɗay koyɗi ƴiwoyɗi to Allah. Mi hokkay maccuɓe am worɓe e rooɓe ruuhu am nder balɗe ɗen, ɓe ngaajinay habaru am. To en jangi nder deftere annabi Yowel suura 2 aya 28 yaaki 32, en nanay ngal alkawal ngal Allah waɗi ngal lildoyki ruuhu muɗum. Ngam non ɗo Biiturus e tabbitinana yimɓe ɓe'e ko ɓe nanata e ko ɓe ngiyata ɗum hebbinki alkawal Allah Joomiraawo nde meti nder honduko annabi Yowel duuɓi ɗuɗɗi ko ɗum waɗa. Biiturus e tabbitinana ɓe naa guykinojam ɓe njari, amma ruuhu Allah Joomiraawo hokki ɓe bawɗe metuki nder ɗemɗe feere-feere ngam ɓe metana ɓe dow kuuɗe mawɗe mawɗe ɗe Allah Joomiraawo waɗi ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke. Lallay Yahudanko'en walaa no njeddirta ɗum, ngam e ɓe njanga defte annabo'en e ɓe bo andi alkawal ngal Allah waɗani tokkuɓe ɗum. Ngam non walaa no ɓe njeddirta ɗum. Aya 19 yaaki 21. Allah Joomiraawo ɗawki wiiki, mi hollay fii kulniiɗum e dow, nder duuniyaaru bo mi waɗay alaamaaji kulniiɗi, waato ƴiiƴam e hiite e curka ɓaleha. Naange wartay nyuure, lewru bo woojay bo ƴiiƴam. Fuu fii ɗum waɗay ko nyalde Joomiraawo mawnde teddunde wara. Nder balɗe ɗen koo moye toriiɗo Joomiraawo hisnamo, Joomiraawo hisnaymo. Ɗo Allah Joomiraawo e meta dow ko waɗata e re'irde duuniyaaru. O wi'i, mi hollay fii kulniiɗum e dow, naange wartay nyuure, lewru bo woojay coy bo ƴiiƴam. Nder duuniyaaru bo Allah Joomiraawo wi'i waɗay alaamaaji kulniiɗi, waato ƴiiƴam e hiite e curka ɓaleha wangay. Bandiraawo am, bo nonno nanɗen ɗo'o, nyalde re'irde duuniyaaru ɗum fii kulniiɗum. Allah Joomiraawo wi'i, naange hokkataa jayngol muɗum, duuniyaaru wartay nyuure ɓaleere, lewru bo woojay coy bo ƴiiƴam, ɗum bo yi'ay hiite e curka ɓaleha.
ɗum e tabbitinana en nyalde darngal duniyaaru ndu gi'eten ndu Allah joomiraawo halkirayndu hiite. O bo tagay duniyaaru hesru to o joddoto e kulooɓe mo e gaɗooɓe ko o yiɗi ɗum haa abada. Ngam non bandiraawo am, a siryake ko nde nyalde wara. Aya 21 Allah joomiraawo waɗi alkawal nder balɗe ɗen koo moye toriiɗo joomiraawo hisnamo, joomiraawo nanay torde maako hisnamo. Ngam non Allah joomiraawo liloyi annabi Iisaa ngam hisna ɓii Aadama daga kiita muɗum garayka nyalde jaango. A tokkii laawol ngol Allah siryi ngam hisnukima diga hakke maɗa e kiita muɗum garayka nyalde jaango. Joomiraawo waɗi alkawal ɗo koo moye toriiɗomo ngam hisa diga kiita kan ɗon garayka o hisay. Koo moye tokkuɗo laawol ngol o siryi barka annabi Iisaa o hisay. Bandiraawo am, a tokkii laawol kisndam ngol Allah joomiraawo siryi. A siryake ngam nyalde darngal ko nyalde kiita. Siri ɗum gaɗata bo woni tokkoɗa laawol kisndam njaɓa ko Allah joomiraawo waɗanima ngam hisnukima diga kiita muɗum garayka nyalde jaango. Waato koloɗa annabi Iisaa mo o liloyi ngam hisnukima diga hakke maɗa e kiita maako garayka nyalde jaango. Nder annabaaku ɗum e woodi fii ɗiɗi. O wi'i o lildoway ruuhu maako nder maccuɓe maako worɓe e rowɓe, ɓe bo ngaajinay habaru maako, waato ɓe ngaajinay laawol kisndam diga hakke e kiita Allah garayka nyalde jaango, ko nyalde kiita kan wara ko bo ko duniyaaru re'a. Ngam non ɗum ko nanta bandiraawo am, Allah joomiraawo e holluma laawol kisndam diga hakke maɗa e kiita maako garayka nyalde jaango. To a jaɓi a hisay diga kiita Allah garayka nyalde jaango. To a wanyi bo ɗum e holla a suɓani hoore maɗa halkere. Fii ɗiɗabum woni Allah joomiraawo wi'i ko nyalde darngal ko bo nyalde re'uki duniyaaru o hollay fii kulniɗum e dow, ɗum bo yi'ay alamaaji kulniiɗi nder duniyaaru. Annabaaku ɗiɗabum ɗum heewaayi taw, amma alkawal lildoyki ruuhu muɗum ngam ɗum waajinana yimɓe habaru Allah e laawol muɗum ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke heewi. Diga jamanu annabi Iisaa e lilaaɓe muɗum haa warki hande e ɗum waajina habaru belɗum, e ɗum waajina habaru dow laawol Allah ngol hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita muɗum garayka nyalde jaango. To a nani a jaɓi a hisi, to a nani a wanyi jaɓuki bo a halkay. Aya 22 yaaki 24. Bitrus ɗawti wiiki, yimɓe Israa'iila nane boliiɗe ɗe'e. Allah holli on suɓi Yeesu Najarankeejo ngam o hokkiimo bawɗe huuki kuuɗe mawɗe e kuuɗe kayɗiniiɗe e alaamaaji ɗi o waɗi nder mooɗon. Onon e ko'e mooɗon on andi ko waɗi. Fuu e non kokkitirɗonmo nder juuɗe kalluɓe. On ngaɗi ɓe ɓilimo dow gaafangal ɓe mbarimo. Fuu e non Allah siryori fii ɗum waɗira. Bitrus e tabbitinana Yahudanko'en ɗo no Allah e hoore muɗum suɓi annabi Iisaa o warta kisnowo ɓii Aadama diga hakke e kiita muɗum garayka nyalde jaango, e laawol hokkutimo bawɗe e waɗuki fii kayɗiniiɗum e alaamaaji feere-feere nder maɓɓe. Amma fuu e non ɓe koolaaki annabi Iisaa o lilaaɗo Allah. Ɓe koolaaki annabi Iisaa woni kisnooɓe diga hakke maɓɓe. Ngam non ɓe kokkitiri annabi Iisaa to juuɗe halluɓe, waato yimɓe naa Yahudanko'en, ɓe ɓilimo dow gaafangal ɓe mbarimo. Amma fuu e non Allah joomiraawo e hoore muɗum siryi non waɗa.
Gam e non Allah jomirawo siri annabi Isa hisna ɓi Adama diga hakke e kiita maako garayka nyalde jango. Gam non nde ɓe mbari annabi Isa aya 24 wi'i Allah umminimo daga mayde wurtinimo yenande gam mayde wawata jogakimo. Ɗo Bitrus e holla Yahudanko'en ko nde ɓe mbari annabi Isa, amma Allah nder bawɗe muɗum umminimo gaɗa balɗe 3. Allah jomirawo bo holli annabi Dawda mayde annabi Isa e ummaki muɗum diga mayde ko maafi ɗum waɗa. Gam ɗo to janguɗen aya 25 yaaki 28 wi'i gam annabi Dawda meti dow Yeesu almasihu wi'i ko nde emi yi'a jomirawo yeeso am wala ko kulaymi gam emo wondi e am. Gam majum ɓernde am e nana belɗum emi welwelta ko nde mi neɗɗo mayayɗo mi joɗodoto e ɓernde waltinde. Gam a alata yonki am nder yenande, a alatayam min ceniɗo maɗa mi nyola. A holliyam ɗate ɗe tokkaymi mi heɓa yonki. Ta wondi e am mi nanay belɗum ɗuɗɗum. Ɗo Bitrus e tabbitinana Yahudanko'en ko Allah jomirawo holli annabi Dawda dow mayde annabi Isa e ummaki muɗum diga mayde. Gam annabi Dawda laamiɗo Isra'ila mo ndenno Allah jomirawo nder bawɗe muɗum hollimo mayde annabi Isa e ummaki muɗum diga mayde. To en jangi nder Jabura 11 aya bo 8 yaaki 11 en gi'ay ɗum annabaku dow mayde annabi Isa e ummaki muɗum diga mayde. Aya 29 yaaki 32 Bitrus ɗawti famtinki ɓe wi'i bandiraɓe, almi wi'a on gonga, mama meɗen Dawda maayi o uwama, yenande maako e ɗon ha hande. O annabijo e mo andi Allah waɗanimo alkawal huni wi'uki goɗɗo daga lenyol maako wartay laamiɗo, wato almasihu. O yi'i ko waroyta yeeso, o meti dow ummaki almasihu daga mayde. O wi'i Allah alata almasihu nder yenande, ɓandu maako bo nyolata. Almasihu on woni Yeesu mo Allah ummini daga mayde. Min fuu min ceydi ɗu'um. Ɗo Bitrus e famtina Yahudanko'en ɓe paama ko Dawda wi'i nder Jabura 11 aya 8 yaaki 11. Dawda metayi dow hoore muɗum, amma o metu dow mayde annabi Isa e ummaki muɗum diga mayde. Bitrus wi'iɓe bandiraɓe am, mama meɗen Dawda maayi, yenande muɗum bo e ni ha hande. Gam Dawda to dow hoore muɗum metuno, da kanko ummi diga mayde, da bo ɗum yi'ata yenande maako. Amma nde yenande maako e ni ha hande, gam non na dow hoore maako o meti. Amma Allah jomirawo hollimo ko woni yeeso, wato mayde annabi Isa e ummaki muɗum diga mayde. Bitrus wi'iɓe minon wato Bitrus en shaidake lallai Allah ummini annabi Isa diga mayde. Gam bo nonno janguɗen to gaɗa ummaki annabi Isa diga mayde, nde Bitrus en jahi yenande nden ɓe towayi annabi Isa nder mayre, sai likkafani tan ɓe tawi. En nani annabi Isa bo e hoore muɗum waɗi ka wanganki ɓe gaɗa ummaki muɗum diga mayde. Gam non Bitrus e tabbitinana ɓe lallai annabi Isa mo ɓe mbari dow gafangal Allah umminimo diga mayde. Aya 33 wi'i Allah mawninimo, joɗinimo jungo muɗum nyamo, hokkimo ruhu muɗum no o waɗuno alkawal. Kanko bo o hokki min ɗum, kanjum woni ko ngi'oton e ko nanoton joni. Ɗo Bitrus
e tabbitinana yahudanko'en naa guykinojam ko giya ɓe njari ɓe guyki, amma kuugal ruhu Allah joomiraawo. Ngam Allah e hoore muɗum waɗi alkawal lildoyki ruhu muɗum to tokkuɓe annabi Isa. Ngam non gaɗa mayde annabi Isa e ummaaki muɗum diga mayde e ƴentuki muɗum ton dow, Allah joomiraawo mawnini annabi Isa jooɗinimo jungo muɗum nyaamo. Allah joomiraawo bo hokki annabi Isa ruhu muɗum, kanko bo o lildoyɗum nder tokkuɓe mo bo non no o waɗannoɓe alkawal. Ngam non bi'ooɓe tokkuɓe annabi Isa no njaru guykinojam guyki, naa non ruhu Allah joomiraawo hokki ɓe bawɗe metirki ɗemɗe feere feere, e ɓe bo mbanginana yimɓe kuuɗe mawɗe mawɗe ɗe Allah joomiraawo waɗi ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke. Aya 34 yaaki 35. Ngam Dawda yahaayi wuro joomiraawo ton dow, amma o wi'i, joomiraawo metani almasiihu jeyɗoyam, wi'i, jooɗa e jungo am nyaamo, naa mi waɗi waywayɓe maaɗa ngartii to njowata koyɗe maaɗa. To en jangi nder Jaabura 110 aya 1, en nanay ɗum annabaaku. ɗo Bitrus e tabbitinana ɓe ayna annabi Dawda ƴenti ton dow to Allah joomiraawo, amma annabi Isa. Allah joomiraawo holli Dawda ko o wi'i annabi Isa, wiiki, joomiraawo metani almasiihu jeyɗoyam, wi'i, jooɗa e jungo am nyaamo, naa mi waɗi waywayɓe maaɗa ngartii to njowata koyɗe maaɗa. ɗume woni ma'ana ɗum? ɗo e tabbitinana en Allah joomiraawo mawnini annabi Isa, hokki annabi Isa bawɗe hiitaaki nyalde darngal, wartiri annabi Isa kiitotoɗo nyalde darngal. Ngam Allah wi'i annabi Isa ɗo, jooɗa e jungo am nyaamo, naa mi waɗi waywayɓe maaɗa ngartii to njowata koyɗe maaɗa. Ma'ana Allah teddini annabi Isa hokkimo bawɗe hiitaaki waywayɓe muɗum. Allah joomiraawo hokki annabi Isa jaalorgal dow waywayɓe muɗum. Bandiraaɓe am, ɓe woni waywayɓe annabi Isa? Yahudanko'en gaafuɓe annabi Isa dow gaafaangal? Non, amma naa kamɓe tan ngoni waywayɓe annabi Isa. Waywayɓe annabi Isa hawti fuu e ganyuɓe koloomo dow wiiki hanko woni mo Allah liloyi ngam hisnuki ɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah garayka nyalde jaango. Ngam non bandiraawo am, to a wanyi koloɗa annabi Isa mo Allah joomiraawo liloyi, mo Allah joomiraawo siryi ngam hisnuki ma diga hakke maɗa e kiita muɗum garayka nyalde jaango, to a warti ganyo annabi Isa. Allah joomiraawo bo hokkimo bawɗe o hiitoma nyalde darngal. Ngam raako aya 35 wi'i, ngam maajum e haani yimɓe Israa'ila fuu tabbitina Allah suɓi Yeesu mo mbarɗon dow gaafaangal warta almasiihu jeyɗo laamu. Bandiraawo am, haani an ma hande tabbitina Allah joomiraawo suɓi annabi Isa o hokkimo laamu ngam o hisnuma diga hakke maɗa e kiita Allah garayka nyalde darngal. O bo hokkimo laamu kiita nyalde darngal dow fuu waywayɓe maako. Bandiraawo am, a faami ɗum? Emi do'o Allah joomiraawo hokkuma faamu ɗum nder ɓernde maɗa. Amin. Aya 35 wi'i, nde ɓe nani boliiɗe ɗen, ɓerɗe maɓɓe taƴi, ɓe mbi'i Bitrus e lilaaɓe horiiɓe, bandiraaɓe, ɗume min gaɗata? ɗo gaɗa yimɓe ɓen nani ko Bitrus wi'iɓe, ɓe paami ma'ana ko Bitrus wi'iɓe, ɓe paami lalle ɓe ngaɗi hakke,
ɓe paami lallai ɓe tampi yeeso joomiraawo. Kulol nangi ɓe, ɓerɗe maɓɓe taƴi. Sey ɓe ƴami Biiturus e lilaaɓe horiiɓe, bandiraaɓe, ɗume haani min ngaɗa? Sey Biiturus holli ɓe ko haani ɓe ngaɗa. Aya 37 yaaki 39. Sey Biiturus wi'iɓe, koo moye mooɗon tuuba waɗane baptisma nder inde Yeesu Almasiihu, ngam keɓon yaafaneeki hakke mooɗon, nden Allah hokkay on ruuhu muɗum caahu. Ngam Allah waɗii alkawal muɗum ngam mooɗon e ɓiɓɓe mooɗon haa e yimɓe woɗɗuɓe e koo moye mo Allah meɗen noddi wara to muɗum. Biiturus wi'iɓe, sey tuubon diga hakke mooɗon, koolooɗon annabi Iisaa mo Allah liloy ngam hisnuki on diga hakkeeji mooɗon e kiita Allah garayka nyalde jaango. Njaɓon bo ɗum waɗana on baptisma nder inde Yeesu Almasiihu, ngam keɓon yaafaneeki hakke. Nden onon ma Allah Joomiraawo hokkay on ruuhu muɗum bo non no o hokkirimin. Ngam Allah Joomiraawo waɗii alkawal muɗum ngam mooɗon, onon e ɓiɓɓe mooɗon e yimɓe woɗɗuɓe, ma'ana e yimɓe naa Yahudanko'en, e koo moye ɓii Aadama mo Allah Joomiraawo noddi wara to muɗum ngam heɓa kisndam diga hakke. Bandiraawo am annanoo, Allah Joomiraawo e nodduma ngaraa to muɗum, koolooɗaa annabi Iisaa mo o liloyi ngam hisnuma diga hakke maaɗa e kiita Allah garayka nyalde jaango. A nanii noddol Allah nder ɓernde maaɗa? Diga a foofa, Allah Joomiraawo e nodduma kooloɗaa annabi Iisaa kisnooma diga hakke e kiita Allah garayka nyalde jaango. Taa wanyii noddol Allah ngam kisndam, bandiraawo am, noddol moy nanata? Dammugal Allah Joomiraawo e maɓɓiti. Allah Joomiraawo maɓɓitii dammugal aljanna e laawol annabi Iisaa, e mo nodduma e laawol annabi Iisaa ngam keɓaa nattuki wuro maako waato aljanna. Taa nanii hononde Allah nder ɓernde maaɗa, a jaɓii ko o wi'atama nder wolde maako, a tuubii diga hakke maaɗa, a hoolake annabi Iisaa mo o liloy ngam hisnuki ma, se ko wala, a heɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. O bo hokkete ruuhu maako ngam jooɗoɗaa joonde iri nde o yiɗi, teddinaamo nder duuniyaaru ndu'u. Aya 40. Gaɗa yimɓe ɓe'e jaɓii ko Biiturus wi'iɓe, sey Biiturus waggini ɓe wi'i, bandiraaɓe, kisne ko'e mooɗon daga jaamanu kalluɗum ɗu'um. Lallai jaamanu annabi Iisaa jaamanu kalluɗum, ngam ɓe nganyimo ɓe mbarimo dow gaafangal. Non ma nder jaamanu ɗu'um e woodi ganyoɓe annabi Iisaa e tokkuɓe mo, haa ma e ɓe mbara tokkuɓe annabi Iisaa. Ngam non Biiturus waggini yimɓe ɓe'e ɓe cura ko'e maɓɓe diga jaamanu kalluɗum, waato diga ganyoɓe annabi Iisaa. Ɓe cura ko'e maɓɓe diga yimɓe metayɓe haala kalluka dow maɓɓe, ngam ɓe tokki annabi Iisaa. Non ma e jaamanu ɗu'um yimɓe nganyi annabi Iisaa e tokkuɓe mo, e ɓe kallana ɓe, haa ma e ɓe mbara woɓɓe. Ngam non bandiraaɓe am, enen tokkuɓe annabi Iisaa, to en ngannu, to yimɓe e nganya en, to yimɓe e kuɗa en, to yimɓe e meta haala kalluka dow meɗen, ngam en tokkuɓe annabi Iisaa. Ɗum waɗoto yimɓe e njala en, yimɓe e ngiira en kaangal, yimɓe e kolla en nganyandi, ngam en tokkuɓe annabi Iisaa. To ɗum ɗon wannuma bandiraawo am, non ma ɗum wanyiri lilaaɓe annabi Iisaa e fuu tokkuɓe mo. Non ma yimɓe nganyiri annabi Iisaa e hoore muɗum. Nde Yahudanko en nganyi annabi Iisaa, ɓe kallani mo, ɓe mbari mo. Taariha holli gaɗa duuɓi 40 e mayde annabi Iisaa e ummaaki maako daga mayde, Roomanko en laamiiɓe dow maɓɓe, koni ɓe, kalki ɓe,
cankitiɓe fuu nder leyɗe duniyaaru. Naaki hitaande 1948 taw yahudanko'en ngarti leydi maɓɓe. Non maa ɗo en nani nyalde darngal Allah joomiraawo suɓi annabi Iisaa o hokkiimo laamu hiitaaki fuu ganyuɓe mo. Ngam non bandiraawo am taa wannu e ganyaandi ndi ɗum hollatama ngam a tokkuɗo annabi Iisaa, amma joga hoolaare maɗa e ɓernde go'o. En nani nder aaya 40 Biitrus waggini kooliiɓe annabi Iisaa o toriiɓe o wi'i, kisne ko'e moɗon daga jaamanu kalluɗum ɗum. Non amma bandiraawo am tokkuɗo annabi Iisaa, suru hoore maɗa, hisnu hoore maɗa diga jaɓuki ko ganyuɓe annabi Iisaa mbi'atama. Allah joomiraawo wallito en jogoɗen goonga muɗum e ɓernde go'o. Amin.